weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni ha tone sare faring lewa boygel kon takkusan yoni ha tone mbul sare tamu jiri guydi tenkoli ɓokki sabbundu sare birom suware kon waktu yoni ha tone fara kame dane en gari yettinde kabaruji men coftal ɓalle ɗemgal pular en gardidi kabaruji e noon jaɗen ko toon e leydi risi kalen e ngel kawgel adunayankoel baɗoyel bisimilla moon foti goɗɗe joni joni jañoɗen. jaam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema heɗen goni e nasade balɗe nogay jeetati lewru men kor seytade ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati no mbiɗen ni gardidi kabaruji ɗi femɗen ko toon e leydi risi noon en paami kay ko potite baɗɗe toon ñalawma hankiɗe ha e potite baɗɗe ñalawma hanɗe ko ɗum tigui garɗen e yencinde e kabaruji men e coftal ɓalli e ɗemgal pular ñalawma hanki o noon ko gomu efe yontano hakkude leydi Mexique kam tigui hawruno e leydi Suède ko leydi Suède noon heeɓi fartaŋe foldeɓe ta ko loggi tati e ndiga en paami kay leydi Suède e leydi Mexique kamen tigui jawti to dawal bitengal 8e de final Corée du Sud kañum tigui huccodirno e champion du monde en paami kay ko leydi Allemagne ko Corée du Sud heeɓi fartaŋe bettude dendagal windere nde saabu kam lappude ndi leydi joguidi code joyyi woni 5 étoiles en paami kay ko leydi Allemagne kañum tigui ñaƴanno e kawguel adunayankoyel e duuɓi nayyi sakket caggal kam nde ɓe ƴeftunogel hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e nayyi toon to leydi Brésil hakkude mumen e leydi Argentine ko kamen tigui jano toon to jaaɓi hartirde caggal kay nde leydi Allemagne hebno fartaŋe folde leydi Argentine ta ko ɗekki gotel e ndiga toon to wiite dawal prolongation en paami kay ñalawma hanki o leydi Allemagne heeɓi fartaŋe yaltude toon to leydi Russie ha laaɓi ha wi pes caggal kam nde leydi Corée du Sud heeɓi fartaŋe folde ɓe loggi ɗiɗi e ndiga en paami kam Corée du Sud fooli Allemagne hay tawi woni kam ɓe jawtani dawal bitengal 8e de final han kamɓe keeɓi fartaŋe kam mawɗo caggal kam nde ɓe keeɓi hebde wawde folde o équipe baɗono leydi Allemagne joni noon ma en ketto ceerno Djiby Dieng timtol hakkude leydi Allemagne. Assalamu aleykum ceerno Djiby Dieng.
wonani jertinago kippu jogorɗo wonde champion de monde en paami kay wonta hay goto he kippuji dongre Afrique eyi ko siftinde tan e pool leydi Allemagne o kamen tigui ko ñalawma hanki o ɓe gudduno dawal tataɓal ko Suède hewni to dow to sababu jogade ɓe toɓɓe jeego. Mexique rewi hen jogui ko toɓɓe jeego, Corée du Sud rewi hen jogui ko toɓɓe tati, leydi Allemagne jogui ko toɓɓe tati. koni tigui dawal ngal gasiri ñalawma hanki o noon fotite jokkino e goomu e noon ko hakkude leydi Serbie kañum tigui huccodirno e leydi Brésil ko leydi Brésil heeɓi fartaŋe polde ɓe loggi ɗiɗi e ndiga en paami kay leydi Brésil ne heeɓi qualifié heeɓi tigui yaade toon to dawal bitengal 8e de final ko on waktu tan ɓe witeɓe Suisse kamen kuccodirno e Costa Rica en paami kay ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi ɓe mbaddi kono noon wonanani fartaŋe o équipe biteɗo Costa Rica caggal kam heɗen gandi ko ñalawma hanki ɓe puɗɗi hebde toɓɓel gotel noon ta koye potite tati ɗum ɗon kam heɗen gandi yawtinta Costa Rica hay dawal gotal en paami kay to gardingu goomu e to ko leydi Brésil ardi jogade toɓɓe jeeɗiɗi Suisse rewi hen jogade toɓɓe joyyi, Serbie ko toɓɓe tati, Costa Rica ko toɓɓel gotel jogui en paami kay ko ɓe witeɓe Brésil ko kamen tigui kuccodirta e leydi Mexique e ko ɓe witeɓe Suisse ko kamen kuccodirta e leydi Suède. ñalawma hano noon potite jokkino toon to leydi Russie ta ko goomu has noon eɗen gandi ko toon tigui Japon tawete. Japon huccodirno e leydi Pologne ko Pologne heeɓi fartaŋe folde ɓe loggel e gotel e ndiga ko on saaha tan noon ɓe witeɓe Sénégal kamen kuccodirno e leydi Colombie en paami kay ko baroɗe teddugal ɗe leydi Sénégal kono noon ñalawma hano baroɗe ɗe tigui lappama ha ɗaati caggal kam nde leydi Colombie heeɓi fartaŋe folde ɓe loggel e gotel e ndiga en paami kay ngel loggel wonani Sénégal tigui longguere wulde he jawɗo hunuko ɗo caggal kam yahata arata ɓe panno kam ko hakkude résultat hakkude leydi Pologne e leydi Japon kono noon eɗen paama kam Pologne kam horima yawtinan Japon loggel gotel caggal kam si ɓe lappino loggi ɗiɗi tan ɗum okkanno baroɗe ɗe fartaŋe wawde yawtude toon to dawal bitengal 8e de final en paami kam yakar Afrique naaɓe foof wonno ko toon to leydi Sénégal kono noon yakar boni caggal kam nde Sénégal heeɓi fartaŋe folede oɗo saaha mo gonɗen kam ɓe kawrindini kumbuji mumen foof gam rondade toon to Dakar lamago leydi Sénégal en paami kam ala ɗo yaano artiɗo wonno caggal kam leyɗele Afrique foof elminede dawal gadanal hata koye guel kawguel adunayankoyel caggal kam heɗen gandi ɓe foof ɓe heddiɓe ɓe foof hakkude Égypte e Tunisie e leydi Maroc kamen wondude e Nigéria kamen foof tigui guelminanoma ko foof noon Afrique foof yowitino koɗo leydi Sénégal kono noon en paami kay Sénégal tawo kam dande muɗum wawa rondano Afrique foof caggal kam heɗen gandi ñalawma hano ko toɓɓe nayyi ɓe koddi toon to leydi Sénégal eɗen ɓe mbiya tan e courage bonne chance hotiɓe tigui mbadde courage yoɓe mbakkilo tan ena gasa tan ma feere ñalade nde dongre Afrique ne heeɓi kawguel e adunayankoyel kono noon heɗen ñaagui kam nde wonata ta leelata e yo wona kadi ta ko e leydi Sénégal ɗum adori ha joni noon ko toon to leydi Russie keddotoɗen ko hakkude oɗo goomu G suyata ñalawma ha e kikiɗe hano e ko hakkude leydi Panama kamen tigui kuccodirta e leydi Tunis sanga waktuji jeego Afrique de l'Ouest ɗum hawrata ko waktuji jeetati Europe ko on waktu tan leydi Angleterre kamen kuccodirta e leydi Belgique en paami kay ko on ɓen ɗonne ko waktu goto ɓe mbatta potital ngal sanga waktuji jeego Afrique de l'Ouest ñalawma janggo o noon ma potite ñalawma janggo o noon jaffoɗon potite ngala ɗon kam ta gasi ha laaɓi toon to leydi Russie ko ma ɓe puɗitoyo dawal bitengal 8e de final noon heɗen gandi ko hakkude leydi France e Argentine Uruguay hakkude muɗum e Portugal ko kamen tigui kuccodirte ñalawma aset garoyowo o si gueno haaji bandiraɓe hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ko ɗum woni ko tonganano ɗon kabaruji coftal ɓalli e ɗemgal Pulaar kettuki malaki jaam to saftawol to ko guiɗo moon sehel moon Amadou Ba oɗon ñaaga noon kabaruji ɗi tardi ko caɗele tigui heɗen goni ɗo tooɓo sattugo eɗen ñaagui si waɗi ngakkede kadi ta eɗen ñaagui hettiyankoɓe ɓe nde ɓe jaafoto en eɗen mbiya dendagal musidɓe meɗen toon to leyɗele meɗen eɗen ɓe mbiya ndungu jaam yo gawri heew saabu ñalawma hanki baade tooɓo jippima jalluɓe ɓe foof cuñji caabima ena gama ina poɓɓa ina leewo ɗum noon bandiraɓe yo jaam gueno hiranen.